awuzu billahi mina sheytani rajim bisimillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin jettoɗe godini allah subhanahu wa taala dokkol meɗen cellal e coftal gam kadi arde ɗo hen fiilande on yewtere moɗon joljole yooler ɗo tigui ayawo Pindi TV caggal yettude allah ko julde e mouhamadou sallallahu alayhi wa sallam kona ɗum ko en jetti jinnamen no fewi en jetti kadi onon yeeɓiyankoɓe ayawo Pindi TV ɗum noon hande yewtere meɗen yooler arti kadi e tonggode muɗum nayyi hande noon ma en kal ko yowiti e cellal sikki ala eɗen gandi kadi rafi mo ganduɗa hande kadi ko ganduɗo aduna o foof ina haale saabu noon ko yowɓata koye pittali ina heewi pelle noon nana coose e dente kewɗe gam tigui wadde hirjoji e gueɗe banida noon wadde hande eɗen jogui kadi weltare bismare kadi goto e neɗɗo meɗen mo ganduɗa kadi ko debbo dadiɗo mo ganduɗa heedani caggal ko yewiti e ndeɗon haare rewtude rafi cancer ɗum noon Fat Fall kanko tigui woni hoorejo ndeɗon fedde nde ganduɗa wiyete ko la solution lutte contre le cancer ko kanko tigui woni hande koɗo meɗen e yewtere meɗen yooler ala no mbatten en dokkamo konngol o samdira e bandiraɓeɓe ɗum noon Seydi Fall jaam ñallema auzu billahi mina cheytani rajim bisimillahi rahmani rahim jettoɗe godini allah eɗen calmina kala dentagal jeeɓowo Pindi TV tan min mbima assalamu aleykum amin jetta allah e annabi sallallahu alayhi wa sallam amin jettala khalife général Serigne Babacar Sy Mansour et tous les khalifes généraux du Sénégal min goppani hay goto amin jettala khalife général Cheikh Baba Ndiongo mo El Hadj Baba Ndiongo to Podor amin ñagono allah jinnaɓe amen wirniɓe yo allah yurmoɓe yaafoɓe heddiɓe yo allah junnu balɗe mabɓe moƴƴino battane min calmini on min calmini mawɗo galle o mawɗo galle Pindi TV ha fayi less ala foof momin goppi ele caméraman combani e sow on calminama on juurama mi won assalamu aleykum ala wona dendam sow wona dendam Fat Fall no mbaɗɗa e korka kodi kam a wayani hulde korka no sokhna Sawdata anin ni tatarugi laamen ala min Fat Fall min kam melene korka ka vraiment melene korka ka ko machallah ko yettude allah korka no weeli ko rewde allah kadi tigui kadi ne adda cellal kay ene ɓeyda cellal kadi no fewi sa andi korka no ɓeyda cellal sa nani ɗum tan poɗɗa ko abboyade hen bala cellal ma no yaara yeeso sabu min hayso wona korka mi hoorat tan ko noon allah windirimi bandiraɓe on paami koye oɗon fannu cellal hande yewtere moɗon yooler arti en kaalat hande ko yewti e oɗon rafi mo ganduɗa kadi ko ownude hakkillaji yimɓeɓe windere nde foof rafi cancer hayso tawi rafi coronavirus ina haale ko yooɓi koye pittali eɗen gandi cancer ko yooɓi koye pittali rafi coronavirus ɓurɗo ɓayde yoɓaki feccirande feccere muɗum Fat Fall ko an woni hoorejo ndeɗon fedde la lutte contre le cancer ndeɗon fedde holnde sosa hol kadi ko wonno fandare moɗon eyyi Ablaye fedde nde min puɗɗi ko ɗum le 9 octobre 2021 ko nden fedde nde waɗa création sabu tawde ko min woni victime o ko min woni victime cancer du sein ko ɗum waɗi dañmi initiative pour wadde création association pour ballal wallude ɓe ganduɗa cuwa ɗumen hebde e heɓɓe ɗum mi waɗa feere kañumen neɓe mbawi safrorade neɓe mbawi yaltude ko ɗum dal woni butam ko ɗum waɗi mbaɗmi créé association la solution lutte contre le cancer pour rewɓe ɓe jalta mbawa safrade ganda ñawu ngu ene sella wona tabu neɗɗo fotani wondu tan jooɗo foti ko yaltude hollira hoore mum saabu safroɓe no goodi gandal no woodi eyyi ko ɗum waɗi mbaɗmi création association ko min wondi hen noon ko min wonduno hen joni noon gonmi koye safara ha joni mi gaynani safara o noon ko presque pendant 5 ans mimi noon mi fatta ha 5 ans sa faɗi ha 5 ans ene wawi lordude heddiɓeɓe haade lordude heddiɓe noon min mbaɗane 2 ans tan e quelque min mi yaltat mi waɗa association mbaɗmi noon créé association la solution lutte contre le cancer mine yimɓe woɗɓe gondi wona min tan won woɗɓe ɓe gondumi min mbiɗa jogui bureau mbiɗa jogui staff am ko minen liggitto wona min tan amin kewi minen gonde bureau amin liggo pour wade dañde gartam min balliri rewɓe ɓe jalta ɓe mbawa safroyade kono Fat Fall ɗum ɗon wona hunde wemde mbiɗa ko an wuuri ɗum nde tawno ka aɗa wonduno hen kono kadi hande ko mbaɗɗa ko courage mawɗo
ko pilital aɗa wawno jooɗade galle moɗon cunoɗa kono hannde a ƴetti pilital arde e Pindi TV gam tigui haalde hirjinde rewɓe wonde yoɓe gandu cancer ina safro. eyyi cancer ina safro, sa wi mbimi cancer ina safro saabu minen ko hôpital mamin gonno walla clinique mamin gonnoɗi a yi hen ɓe ganduɗa ɓen gondino hen celli. ene woodi association yiɗen e wuuro ngo joomumen celli dañi presque joni 5 ans walla 10 ans joomu en no gonda hen no jaaɗa ɓe mbiyata ko noon wona ñaw woni mayde wona jinmi ko yo rewɓe ɓe jaltu saabu cancer faltaki hay goto jinnaɓe ɓe yo jaltu sukaɓe ɓe yo jaltu ɓe jaaha ɓe mbaɗoya dépistage walla ɓe mbaɗa diagnostic hoore mabɓe diagnostic hoore ma woni sa jooɗima aɗa membo endeji ma aɗa ƴewtudo hoore ma sa yi ka famane hoore ma jaaha ɓaɗoyɗa galle docteur eɓe saabu kaɓirɗe ɗo goodi docteur eɓe ɓe no goodi machallah wona gandal manki ɗo e joni noon ko ɗum noon waɗi dal yo rewɓe jaltu saabu cancer faltaki hay goto saabu minen tamin gonno ɗo won yimɓe no gonno ɗon sukaɓe no gonno ɗon dañɓe 27 ans dañɓe 37 ans won dañoɓe 45 ans 48 ans en 50 ans fayi dow mi yini rewɓe dañɓe 70 ans e 81 ans mi yi ɗum debbo mawɗo jogui ɗum noon minen gonnuno groupe minen ndenduno radiothérapie to min gonno à l'hôpital Dalal Jamm minen gonnuno toon mais o joni noon ko ɗum dal waɗi dañi motivation mbaɗmi créé oɗo association mo ganduɗa lutte contre le cancer pour yo rewɓe ɓe jaltu yo banda men jaltu mbaɗmi erango yo yimɓeɓe jaltu dal jaaha cafra yo saabu safare dal no woodi affaire o no sella e saabu kadi hersinaki saabu min to gonmi ɗo simi wiyanima mi wonko heeɓi kam awa andude taw min mi wonko wone yam ɗum noon waɗi mbimi yo rewɓe jaltu eɓe jaltu yo banda men jaltu kala biyo mbimi mbimami tan mi wima ya yaltu jalta mbaɗoya dépistage walla mbaɗa diagnostic hoore ma ndentoɗa dal hoore ma kala ko jiiɗa e hoore ma ka anda après ganda jaaha ɓaɗoyɗa docteur eɓe ganda ñaw ngu no sella ñaw ngu no sella motivation dal ko ɗum ɗon ñaw ngu no sella Fatou Fall nde ɗon fedde innirɗa ɗum ko la solution lutte contre le cancer mo haali cancer noon haala octobre rose eɗen gandi ko lewru rewɓe no lewru mars ni onon nde ɗon fedde solution la lutte pour le contre le cancer holko mbatton to banggue contribution ko campagne sensibilisation walla ko prise en charge hol darde moɗon e haɓade rafi cancer o eyyi min Ablaye no kaldirmami ni tan saabu minen association no jibina ɓooyaka ɓooyani saabu minen ko le 9 octobre 2021 min mbaɗi créé association aɗa andi sa waɗi association il faut daña kayit récépissé o no yalti ko le 2 mars oɗo ɓennuɗo machallah a faami min noon mbiyano octobre fedde nde heptinama heptinama fedde nde joni heptinama dañi kayitaji mum kono min joni mbiyanmi ko octobre rose tous les jours sont des jours octobre rose pour moi min mi yiiɗa jooɗa tan ha mois d' octobre mi yalta mbeɗa waɗa des sensibilisation min puɗɗima wadde des carte membre noon ko ɗum waɗi ko ɗum association jogui joni gartam min cuwa dañde taw gartam e association ɗum waɗi min cuwa wadde activité ji kewɗi sinno ko sago amen min mbaɗa des journées de dépistage journée de consultation a faami journée des causeries min naate région ngaji ɗi min naate département ji saabu ñaw ngu nana lepta yimɓe nana lorla rewɓe nana jooɗi ene gondi hen cuusa yaltude ko ɗum waɗi noon ɗum woni erangom yoɓe jaltu ɓe jalta ɓe mbaɗa yo médecin ji docteur eɓe ne goodi kaɓirɗe ne goodi beele yimɓe ne mbawa safrade sinno ko sagam noon min to tolnimi ɗo mi yiiɗa yimɓe tolno ɗon sinno ko sagam min état mo gonmi o debbo goɗɗo wasa hen yettade saabu min sa yeehi ha aɗa waɗa no imputation ene muusi joni sinno ko sagam so dépistage waɗama mbaɗeɗa détecté ñaw ngu yiyama law aɗa wawi safrede taw opération ala hen taw goɗɗum e goɗɗum ngala hen fof idi Fatou Fall ko wadde dépistage ganda holto daariɗa kadi so tawi jomum wiyama hoto Allah waɗi ina wondi hen oto wonɗon ina suno ina waya ina wasa ñamde yoya anda rafi o ina safro eyyi saabu kañum kam sa wiyama ɗum tan sa yettama Dieng walla gay ɓe tan a salitu eyyi tan a salitu kono probléme o a artirata hakkille ma ganda neɗɗo yaara koye hoddiro hoddiro Allah noon neɗɗo wawa ɗum diwde
so hoddira alema ganda ko hoddiro ganda ko Allah fawma ɗum jaha ɓaɗoɗama ɓe poɗɗa ɓaɗade woni doctereɓe men machallah eɓe goni ɗo gandal ngal nan ɗo eɓe gandi ɗum eɓe mbawi ɗum eɓe jogui ɗum feere jaha ɓaɗoyɗaɓe ñaw ngu noon ene saɗi ñaw ngu weeɓani ko ɗum waɗi noon gummi min darimi min e yimɓe ɓe gondumi min yemin daro min kaaɓe min mbaɗa bloc goto min nodda bandiraɓe jalta les bonnes volontés ɓe jaltu les bailleurs de fonds ye jaltu les bonnes actionnaires jalta ko ɗon paaɗen ko ɗon paaɗen eɗen gandi wona hunde wemde kadi ko yettudema e ñaganadema Allah moƴƴere nde Allah kadi hoybintegal ɗon dongal kadi gonduɗo hen baɗɗo victime cancer so tawi hande ari ina hollita rendo ngo foof hande saabu noon hande refi cancer ko aduna kala yimɓeɓe ma jiye kono kadi hande bete guurɗon koye ceeɓe guude moɗon manam walla posuji moɗon sa nani ɗum to banggue fonds propre bete ko oɗon piyata walla oɗon jogui partenaire uji gollodeɓe ala min cuwa noon dañde partenariat mais amin jiiɗi ɗum noon amin jiiɗi dañde des partenariat des bonnes volontés arɓe naata e association saabu minen joni fonds amen départ tan ko carte membre ɗi min jogui minen somin jii malade amin mbawi haaldema min gartirma psychologiquement saabu ɗum malade o sohli ko psychologiquement et moralement et financièrement ko ɗum dal saabi association min mbawa dusde malatuji ɗi min balla ɓe psychologiquement et moralement et financièrement surtout financièrement noon et psychologiquement o malade on sohli ɗum saabu sa nani rafi cancer tan cikkata ko gasi taw yarani noon saabu hewɓe nan ɗo no guuri hen ene jaaha ene celli ene jaaha wadde pourquoi heddi ɓe jaltata ko ɗum noon woni eragam yo rewɓe jaltu yo banda men jaltu ganda ñaw ngu ene sella safaru no woodi docteur ɓe ne mbawi ɗum safrude eyyi joni noon ko ɗum dal woni lancé message amen amin nodda kala bio mbimami tan min noddima ya ar mbaɗa hen junggo ma amin nodda kala bio min noddima ya ar mbaɗa hen junggo ma gara liggoɗa e men min paltaki hay goto noon min paltaki hay goto kaldo garɗo kam min mbima bisimilla ma ya ar galle ko galle ma eyyi saabu haare nde ko haare mawde wona haare famdude sinno ko sagom min o guurɗo cancer du sein saabu minen amin kaaɓe presque tous les sortes de cancer col de l'utérus cancer ɗum len fof amin kaaɓe hen kono sinno ko saga men joni sinno cancer ko 70% joni yaaha wona 5% walla ni wona moyen que ça ko ɗum woni fandare amen ko ɗum min jiiɗi eyyi ɗum dal min jiiɗi ko sinno ko sago amen dal ko cancer du sein e cancer de col de l'utérus yaaha wona 5% walla moyen que ça ko ɗum dal min jiɗno ɗum dal woni fandare association ko ɗum dal woni ɓerde ɗe ko ɗum dal min jiiɗi noon wallede hen tigi yo Allah yettinde ɗon fandare eɗen gandi ina namdi pellital ina namdi kadi darde tengtude kono noon hande ko yewte oɗon rafi eɗen gandi kadi to banggue campagne sensibilisation gueɗe banda noon gaga on ngala gollodiɓe partenaire alay sago kadi ardiɓe mbaɗa hen juuɗe men no fewi ndeɗon fedde la lutte contre le cancer mbete oɗon jogui no wiyatno partenariat manam jokkodiral hakkude moɗon e pelle goɗɗe saabu eɗen gandi liska hande woni exemple e Sénégal foof sababude ko mbaɗa ko to banggue octobre rose rewɓe kala mbaɗe dépistage gratuit hani mbanma prise en charge mbete oɗon jogui convention walla accord hakkude moɗon e ndeɗon fedde eyyi tawtan ko gonga minen min bindi lettre uji amen liska min e hooram ɓe balli kam e ñaw ngu machallah kamɓe kaɓe walloɓe wax dëgg yalla liska naɓe ko c'est à féliciter mention spéciale ɓe mbiyaɗo liska kono min mi windiɓe lettre mi nawi toon kono ɓe cuwa artude taw hôpital ɗi kadi min nawi toon lettre uji amen saabu ko kamɓe kadi mbawɗa ligguidade kamɓe gondate maltuji ɗi ɓe nodda on ɓe totta maltuji numéro uji moon maltuji ɗi nodda moon min saaha foof malade no nodda mi haalde ma mi yedde ma simin dañi hunde min ballen ma simin ngala kadi min jeeyi saabu gartam ngal suwa arde taw gartam ngal suwa dañede saabu partenaire aji ɗi garani taw bonne volonté ji jaltani taw ɗum waɗi dal amin mbaɗo erangu yoɓe jaltu beele ɓe nangga association mabɓe ko ɓiɓɓe fulɓe jeeyi ɗum yoɓe jaltu beele ɓe balla min dal min liggo min balla bandiraɓe saabu ñaw ngu nana lepta no feewi saabu tampini rewɓe toro rewɓe tampi hen kuuli kadi cuusa yaltude ko ɗum waɗi erangam noon yoɓe jaltu saabu ñaw ngu no sella yoɓe jaltuɗal ɓe gara ɓe ɓaɗo médecin ɗi minen noon min jiiɗi wadde journée des causeries des journées de dépistage journée de sensibilisation amin hen ni amin waɗa sensibilisation déjà kono heddi sa ala moyen
sa ala gartam a wawa ɗum wadde il faut que daña gartam moyen no jaaruɗa saabu min ɗum ɗo amen ko national saabu won amin jogui yimɓe nan Kaolack amin jogui yimɓe nan Thiès amin jogui yimɓe nan diwan Daro ɗum koto banggue coordination jokkodira yimɓe amin jogui yimɓe nan Matam amin jogui yimɓe nan Podor amin jogui yimɓe nan Saint-Louis Louga amin jogui ɗon yimɓe Dakar aussi la même chose kono waɗi mbimi c'est national min jiiɗi wadde tournée mo ganduɗa dal amin jiiɗi yaade dal min waɗoyo rewɓe ɓe beele ɓe jalta beele kamɓene ɓe mbawa safrade min dal ɗum woni butam ko ɗum dal woni ɗum woni e ɓerdam saabu ɗum dal ɗum waɗi mbimi waɗi un cri de cœur beele yo bandam en jaltu mi werti juuɗam yoɓe gar min liggoɗo saabu ñawu ngu no sella yo yimɓe ɓe jaltu beele min liggo beele min mbawa haɓede oɗo ñaw tampindo rewɓe beela natta tampinde rewɓe ɓe président de la république son excellence Macky Sall ina dari lang gam tigui ha hande kadi huɓtodinde cellal e nder Sénégal foof mi wiyade noon Afrique sababude ko président en exercice union africaine kanko e jagorɗo mabɓe eɓena ndewido dendagal kabaruji ganduɗa ina ciye e ñabbuli baɗidani ko nande sida en rafi cancer en coronavirus en gueɗe banda noon hol message mbatta faade makko e kay so wona tan amin noddamo son excellence le président Macky Sall amin noddamo saabu kanko walla Mariame Faye Sall président ɓuuri ɓadade fondation civil le Sénégal mbiyete foof oɗon jokkodiri e mabɓe gam dañde hen gartam financement hay servir le Sénégal min nawi ɗon lettre amen kono suwa dañde gartam taw nawi ɗon lettre amen kono min suwa dañde gartam taw président de la république Macky Sall min noddimo ñaw ngu omon waɗa hen junggo makko on waɗa hen subvention e banggue chimie o kono ko heddi ko ala subvention ko chimie o tan waɗi subvention le reste opération radiothérapie ala subvention amin noddamo noon yo ar ɓiɓe makko no noddamo yo aro nangga e ligguey o walla amin min ƴewna min mbaɗiri des tournées nationales dans les régions dans les départements beele mbaɗa sensibilisation yimɓe octobre rose aussi min jiiɗi hen liggade min jiiɗi wadde journée de dépistage beele rewɓe ne jalta eyyi tigi ɗum noon dako noon bandiraɓe mboɗo andi on paami ko cri de cœur kono kadi ko ñagade ballal no fewi kono kadi e jertinde rewɓe ɓe wonde so tawi neɗɗo wiyama ina wonde refe cancer tan Fat Fall wi yo hakkille mum yo joomum yo deñu hakkille muɗum anda kadi vraiment refe o kadi ina safro no fewi saabu noon hande kanko jooɗiɗo henno eɗen gandi kadi ko gonduɗo e oɗon cancer wadde hande so tawi joomum wawi kadi wasde jooɗade wonode e galle mumen ina suno feere muɗum ko darnude ha hande kadi association gam kadi faabade yimɓeɓe wadde alay sago kadi yimɓeɓe jaggondamu no fewi ɗum noon Fat Fall en garda men ha ɗo hol message ma batidiɗo kono kadi mbayodira e bandiraɓeɓe eyyi message am dal ko noddude monsieur le président son excellence Macky Sall et membre du gouvernement amin nodde maître Aïssata Tall Sall amin nodde Baba Mal lead vocal Dande Leñol ambassadeur UNICEF amin noddamo min bindima lettre kono min donki yettade makko so nani oɗo message amin noddamo min jiiɗi yettade makko min jewtide makko amin nodde aussi Abdoulaye Dia directeur Sénico amin noddamo kala biyo mbimami tan gonɗo bailleur de fonds walla bonne volonté amin nodda joomum meɗe salmina to gummimi ɗo jahaynaɓe meɗe salmina ɓe meɗe juuroɓe meɗe salmina dendagal Matam naɓe galle baba men e Podor naɓe galle nenam to gummimi e Nouakchott naɓe meɗe salminiɓe saabu komin jogui kongal Mourtani ko ɗon ɓiɓɓem goni mi salminiɓe salmini dendagal yeɓoɓe Pindi TV tan mi salmini on mi juurima on Allah jarama ɗum noon bandiraɓe on paami wonno ko Fat Fall hande kadi vraiment eɗen jogui weltare no fewi bismadema e oɗo en plateau yolere Ayaw Pindi TV ɗum noon kanko woni hoorejo présidente fedde witende association la lutte contre le cancer gam tigui haɓade cancer e on fano noon eɓe jogui tigui campagne de sensibilisation gam tigui hirjinde rendoji ɗi koye poti wadde eɗen gandi kadi ina namda ko yewti e partenaire uji ko yewti kadi e ngaaluji ɗi ganduɗa kadi ko jondi wadde erago makko sikki ala so tawi neɗɗo tampi tan walla ina sohli ko yite ko ha hande kadi ballal alay sago kadi huccodira e ɓeɓe ganda ko ardiɓe kono noon kadi organisation ngaji kewɗi ONG ji ina ñaaga kadi ne gadda hen ballal mumen no fewi ɗum noon ko ɗo tigui kadduɗen ko ñaganademo Allah moƴƴere en jetti caméraman uji ɗi Thiat Sow woni de omo ganda ko combane e dendagal yeɓiyamɓe koɓeɓe foof aadi meɗen ko alkamisa paaɗo inchallahu rabbi Allah jarama on jarama